بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراعون ويمنعون الماعون. إنا الماعون عنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر إن شانئك هو الأبتر. قل الأبتر قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغني عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. جعلنا الله من المفلحين. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. jangannoɗo ko Aishata Ibrahima Kane kanko ko ɓarɗo Qur'an ko yetere Allah no feewi. non e nokkol ngol ceerno Ahmad Tidiane o wi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. o wi jettoɗe fof godani ko Allah julɗele fof yo won en laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Allah ɓeyda yurmede mum e ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu ta'ala anhu. Allah wanja e men barkeji seerembe men e kuuɓal hertorade ceerno e seerembe muɗum radiyallahu ta'ala anhum jami'an. o wi ɗeɗo jonɗe kam ko jonde barkinde sabu malaikaji yurmede woni ko jippoto e ɗeɗo jonde ene jippina hen yurmede Allah sabu jonde nde gila subaka haa ɗo ko alqur'ana tan. ɗum noon sikke ala sa tawama hen saɗa jogino bakkat o momtete ha laaɓa sabu malaikaji garoji hen ɗi jippinta so wona baraji ɗi gittata ɗone kadi
so wona bakkat ɗi mbiyata eɗen mbiya tan kamɓe yottinɓe ɓe yo Allah wat e alluje he barke Allah newna hebde fahamu alqur'an e gollirde ɗum ceernajo one kadi eɗen jettanamo Allah no feewi sabu ɗum ɗo wona ko weeɓi janginde neɗɗo haa wiye reeni saka noon ɓaari wona ko weeɓi sabu zaman o ko zaman dañal ko zaman faaɗende ko zaman dogduji ɓoli woppa ɗum fof jooɗo ena jangina haa daña heen wiyaɓe njofni ndeni wona ko weeɓi ɗum tagi eɗen jettana ceerno Mamadou Wele Allah eɗen ñaago yo Allah ɓeydu sembindemo amin Allah okka mo hattan ɓeydanamo wune e jangoɓe he jinnaɓe ɓe kañumne ko dari fof ko tinni fof sinno kamɓe jinnaɓe ɓene ɓe nangano hen ɗum ɗo kadi ne heɓatanoko ɓe nangi hen kamɓene ɓe toppiti suka o kala ko fayuno e makko ɓe donti suka o wawi jangude ha heɓi to heɓi ɗo kamɓene eɗen jettanaɓe Allah ha joni yoɓe ɓeydo tinnade wattude haqqille e janginoɓe sukaɓe maɓɓe ɓe hay sinno ko hollude ceerno aɗa tini ɗum aɗa tinani ɗum e ko woni ko sa addi ɓiye a humpittako jangde ɓiye holno wayi a humpittako ceerno o alhaali mum no wayi an kam suka o so ari ena janga so woni lebbi seeɗa mbatta nantude ceerno kaari janginani tan gittaɓiye nawa ɗum bange goɗɗo on ne kadi wona toon seeɗa nanta kadi ceerno kaari janginani gittamo ɗon kadi paramo kadi bange goɗɗo non tan ha suka o hawri dina duɗe ɗe fofof kala ɗo ari o ruttine so jangi seeɗa o yaltine so ɓooyi kanko hoore makko suka o yaltata jangne nde o dartanoma gotal o wiya o jangani sabu ko gonga makko o yiyani e jangde he kono nafamo kala ɗo nanna seeɗa tan o yaltine tawa noon ko oya janginta ko e ko oga janginta ko fofof ko gotum wadde namdi muñal sa addiɓiye e jungo ceernajo ina namdi muñal muña goppida ɓiye o e ceerno o sabu ko gotel e geɗe ɗiɗi ma woni bindi ma woni barke bindi ɗi ene sohla kono barke o ɓuri hatojinede bindi sinkat neɗɗo tan
ay kaari oya ko gando ko ɗon tan haadi. wa amma barke o an biyetenewɗo ka gando o ko an rewata e jom barke o wadde accu ɓiye o ñiiɓa e duɗal jangetengal ngal. so renani jangde nde tan o daña needi ndi sabu Cheikh Tidiane na wiya man kana abdan fi dari cheikhihi fakun mayitan yakunu malikan fi darihi wa man kana cheikhan fi dari abdihi yakunu abdan fi darihi. jangowo so woni maccuɗo e galle ceerno mum o ligganto ceerno o kala liggey o suɓotako ko liggoto. so wiyama ndawe o mona yeeso, so wiyama pitte o mona yeeso. kala ko wiya e ko faati e golle ko gollowo. Cheikh Tidiane wi on jango galle makko o wontata ko laamɗo o mo yamira baɗeni mbatteni. wa amma noon e galle ceerno ma kanko o gollata hay sole limaɗo almumɓe ɓe sona ndawa kaari ardawen o yaha jango walla ha ɓooya walla min gommi ko e windude kanko o ligganta ko ceerno makko. so yiɗi o ɓaara alqur'an jango to galle makko o wontata ko maccuɗo galle o. kanko yahata ko salino waɗande ceerno makko ko ɗum o waɗata to galle makko ga. o wonta maccuɗo galle o omo tenoya leɗɗe omo adda omo yaha omo golla omo liggano kala neɗɗo o woni maccuɗo e saha makko. wadde tinnoɗen no feewi ballen sukaɓe ɓe tabita taw sikke ala sabu sikke ala seeremɓe ɓe ala ko ɓe jiɗani sukaɓe ɓe ko ɓuri ko jiɗanɗon ɓe ko soko gandal ngal kamɓe ɓuri on jiɗande sukaɓe ɓe. sabu wiyeede o ko almudam ko ɓarɗo ceerno kay ɓuri yidde ɗum no selli. wiyeede o ko almuda am ko nehiiɗo ceerno ɓuri ɗum yidde no selli. o ko almudam ko barkinɗo ceerno ɓuri ɗum yidde. madina noon ko duwawu jaabaɗo ko ɗum tan heddi e golle ɗe enen jaha no jarata ni. kono noon so eɗen gandi kam en canzi no feewi, en canzi no feewi, en cansi no feewi. jangde nde en goppata sukaɓe ɓe ñiiɓa e duɗe he. ɗum noon moƴƴani no feewi. ɓeyden tinnade tan yo Allah wallu, yo Allah reen kala ko duwaɗo, yo Allah jabano en bijahi sayyidil wujud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Assalamu alaikum. keɗodiren ceer men ceer Ahmad Ammar yettima ɗo joni dental he. bisimilla makko.